Banndiraaɓe, mone mon kala salminaama innde mum e yettoode muɗum. Hannde ngonɗen ko ɗo henna e nokku ene wiyee Godo. Saabi ɗum noon ko yinnoode waddude men e yeewtere o mo ngannduɗaa kañum woni Ibrahima Kane Katante Leñol, kañum e Ba Amadou Thiobery. Mboɗo sikki ma on keɓ ko weli, ko weɗɗa. Nde tawnoo hannde kuccondirɗen ɗo henna koye banndiraaɓe annduɓe golle ɗe, annduɓe nokku o. En njettii Allah noon, en njettii ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en tawɗen ɗo henna e oɗo galle gonɗo e golleede, golle e pattam lame, nde tawnoo maanaa ɓe newnanii en. Ene jeyaa e ɓeen biyeteeɗo Cheikh Diop, kañum woni responsable liggey o, e mo ngannduɗaa kañum woni Cheikh Sow, kañum woni technicien galle o, e Ibou Diallo, kañum woni chef de chantier, e biyeteeɗo Oumar Diallo, on ne ko chef de manœuvre, e o mo ngannduɗaa kañum woni Sala Soñaan, kañum e Amadou Silla Soñaan. Banndiraaɓe, mbiyatmi on ko woto ndirte jooni jooni, keɓon ko weli, ko weɗɗa. Ma en kettu o to bannge, eɗen mbadda e Ibrahima Kane e Amadou Thiobery, coodmaami, coottumaami. Ko ardii fof, hade mi yaade, mi wiyat Ba Amadou Thiobery, ngummina daande fantan e sogondaaji daɓɓi. Aynaaɓe nayi ko labbo dikko pullo Samba Tumbaar Demba Jalle fuɗne fuɗi ngaynaaka nayi. Aynaaɓe nayi noddi galle winndere, woni galle pulaagu ɗum aduna fof renndi. E Ibrahima Kane Katante Leñol, en njetti Allah, en njetti jinnaaɓe, njetti sababu. Première haayre nde fawete ɗo junngam junngo ma e banndiraaɓe tawaaɓe. Woni goo haayre fawaade. Ɗimmere nde ko yettere Allah e ɗum ko laamɗo leydi o, Alhaji Macky Sall. E sababuuji kadi en njetti maire ardi bonnaani kadi araaɓe jidde farba maɓɓe dari men darde tiinde. Kono haayre nde arwindire nde fawete enen tawi enen tawa kadi juuɗe men heen tawa. Balɗe nayi mboɗo ɗo mboɗo animation fanta. Nde toon Allah wuurni en haa en tawaama galle o hannde ene hollire. En njetti Allah, en njetti jinnaaɓe. Amadou Thiobery Ba to Hamaraɓe. Ɗum noon, caggal nde yimɓe keɗii fantan belɗo baɗɗo fayida e Ba Amadou Thiobery, Ibrahima Kane Katante Leñol salmin denndaangal banndiraaɓe winndere e oon sahaa puɗɗiɗen naamnde ɗe. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, tawa waɗiri ko no weliraa. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon e Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wonaa kaay fof. Umar Dooro Kume, aan e gollodiiɓe ma, min mbiima bisimilla ma e Fuuta. So wiyaama Fuuta, ko Aañam, ko ɗo wiyetee Aañam Goto, Afal Gure. Hay so mi waawaa haalde, so mi takkondirii e Amadou Thiobery Ba, ma wood ko kaalmi, nde won noon hakkunde makko e leñol ngol wonaa hannde. Kono tan mi wiyan Amadou Mouhtar Sidiki Amadou heewno wiirude ni, Ceerno Oumar Dooro Kume, aan e gollodiiɓe ma, min mbii on bisimilla, min mbii on kadi mbaani, ɗum noon, luɓee min noppi mon, min ndesna on miijooji amen. Jaaraama seydi Kume. Caggal nde calminɗaa banndiraaɓe ɓe, eɗen ɗo ndarii hannde e galle pulaagu. Eɗen ɗo ndarii e geɗe ɗe ngannduɗaa banndiraaɓe heewɓe ene nana ɗum, e won heen ene njiya ɗum ɗo e Aañam Godo. Ko ardii fof, so tawii mi wiima, holko waɗi mon miijaade waɗde galle mo ngannduɗaa ko denndaangal pullo ɗo waawi wonde e dow leydi ndi ene jogii heen geɗal? Holko waɗi miijo ngo? A jaaraama, Ceerno Umar. Wuurde mi hannde haa mi laamde ngal ɗo laamndal ko fartaŋŋe. Kono Geno ne waawi dartoto-ɗen ɗo caggal nde golle ɗe fof njoofi. Golle ɗe noon mbaɗi hoolaare nde won noon yontaaɓe leñol ngol mbaɗi heen juuɗe mum. Mi salminii kawtal janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde, wonɓe sabaabu goodal ɗee ɗoo galle. Mi salmina Tabital Pulaagu winndere, tammbiiɓe hannde ɗee ɗoo golle, Tabital Pulaagu Senegaal, wonɓe njaatigeeɓe golle ɗe. Kono noon, goomu hade, walla mbiyen goomu yeeso, ɗo e Aañam, nde won noon golle ɗe to ngarɗaa fof, won ko woni ɗoon, ko ɗum rentata tammboo huunde nde. Wadde haadi ko e Aañam ngonɗen, calminen ɗo Hajja Jinda Dem, gardiiɗo golle ɗe. So en njaltii leydi ndi, calminen Samba Touré, nafoore e meere meere. So mi artii e Holko saabi ɗum? Pulaar wi, goƴaaɗo to waali, woƴetaake to waɗi ngesa. Nanooɓe ɓe nani konngol ngol wonno yaranno. Ko ɗum waɗi Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde, fedde nde ngannduɗaa wonde hitaande 1981 to leydi Farayse, wuro no wiyee Bordeaux. Ko ɓeen njogii miijo holno mbaɗten haa galleeji fulɓe ngooda e nder winndere nde. Golle ɗe ne ndoga dartaaki haa hedde hitaande 1996 en hedde heen. Batuuji mbaɗaa to wiyetee Orléans. Ƴeewa holno mbaɗten haa galleeji ɗiɗi keɓe. Wiya jooni noon, ƴeewen peeje. Waɗde, hade men wiyde galleeji, ƴeewen tawo dogdu fuɗɗortoo ko ñekko. Ƴeewen galle goote ɗe ngootiri e leyɗe meɗen, puɗɗoroɗen ɗoon. Caggal ɗum, njokken golle. Nde daraani ƴeewe e nder leyɗeele, wiya ƴeewen leydi Senegaal, sabu ko leydi keewndi jam. Ɗum addi ɗum wiyeede Senegaal. Wiya holto waɗtee e Senegaal? Ɓe mbi Kolda, ɓe mbi Fuuta, e nokkuuje goɗɗe. Yeewtida, wiya waɗde mbaɗen Fuuta. Nde wiya holto waɗtee e Fuuta, ƴeewa ko wayno Horko Ƴere en, ko wayno Hayre Laaw, ko wayno Añam Godo, e ko nanndi heen. Caggal ɗeen ɗoon jeewte, haadi hankadi wonti ko mbaɗten ɗo ko, ko Ñoore, kaaleten koye Ayaawo. En njiɗaa heewɓe nana, ko Ñoore, koye Ayaawo kaalten. Adii yaltinde e ɗemngal muuɗum, mbaɗen galle fulɓe ɗe to Añam Godo to, ko miin Ibrahima Oumar Kane Katan Leyru mo Añam e Riyaaɓe kaaldowo e ma o. Ɓe mbiimi hol sabaabu? Mbiimi Godo, nde wonnoo hanki Fuuta nde wonnoo ko Godo, ko ɗo Fuutankooɓe mbatanno to wiyetee Gannde Ŋaable. Ko ɗo Fuutankooɓe ngonnoo gila e jamaanu bawɗi biyeteeɗi Alamari. Ceerno Amadou Cooberi dariima toon ganndal. Ko ɗo Fuutankooɓe ngonnoo, ko ɗum addani ɗum wiyeede Godo e Gannde Beelal Aljanna. E jamanuuji satiki, golle ngollaa, poolguuji keɓaa, wiyaa Gowɗo. Ɗum woni innde Godo nde. Nde innde Añam nde yalti ko e ar ñaam koɗo, ko teddungal, ko biyeteeɗo Faat Dem, ko e Añam Godo jeyaa, ko e Dem Demɓe Godo. Waɗde noon, sahaaji nde Godo darii yiɗde woodde nde, ene wonnoo Kan Hanɓe, ene wonnoo Dem Demɓe, ene wonnoo Soñaannaaɓe e jettooɗe goɗɗe. Ko ndeen noon ɓe mbii Maabo ne wonnoo ɗo. Maabuɓe ɓe noon, ma taw Salsalɓe sinno ɗo ngonnoo, mbiye kamɓe ɓe kuli wolde nde, ɓe ndogi, ɓe natti taweede e Godo. So tawii dille ɗe ndilli, pullo o so jeyli muɗum kuɓɓi, goɗɗo mo ɓe ngondi ganndo o wiyetee ko Yero Aali. Daroo waala e kurus wiya yamiroore gollaama. Jooni so pullo o dawi, o sahaa, o weddoo laañe, o weddoo gaawe, o huɓɓa jeyngol, Maabo o wiya mo soh, pullo mo ñaan, soh to ñaan, ɗum wonti Soñaan. Sey Soñaan, ɗum woni yettoode maa nde. Waɗde noon, ngoon ɗoon wuro, so tawii alaa ko heddii, golle baaɗe nii ene njiilee, so waɗaama toon ne haani. Ene juuti, ko ngoo miijo reɓi, min ndokki dalillaaji, faayiida gonɗo e Godo, ene lommbii hakkunde Añameeje 11, tuggi Añam Balanaaɓe haa Añam Goli. Ene huufi jeeri e waalo e jeejegol. So tawii waɗaama ɗo, sikke alaa ko nafoore wontata wonande leñol ngol. Min naamnii Godonaaɓe, e ngaan saanga ardii wuro ngoo ko biyeteeɗo Ceerno Mbolton Adama Budu. Ɓe ndokki en 4 hectares, hectare uji 4, ɗo ɗo ndariɗen ɗo. Wiyaa kala to fulɓe cokli e Godo, alaa hankadi jeyɗo, enen fof en ndentan ndokken. Galle ɗe ndokkira, min ngar ɗo hitaande 2004, so mi yejjitaani, min pawi ɗo henna haayre adannde, wiyaa galle fulɓe woodaama, galle fulɓe darii, Kawtal Janngo Pulaar, Fulfulde e winndere nde, haa totti Tabital Pulaagu winndere nde, haa yettii ɗo goomuuji mbaɗa. Ko ɗum ɗo de woni sabaabu gummogol galle o e faandaare nde, ko mbele fulɓe njogoo to njeyi, mo alaa ko jeeyande hoore mum, wonata ko koɗo jamaanu. Sabu goƴaaɗo, goƴaaɗo, yo Allah danndam, on wiyata yo Allah rokkam. Saɗa wiya noon yo Allah danndam e bone kaari, yo taw wona e kaar ma ko mbaalata, wasata laamdal e yeeso. Mboɗo sikki banndiraaɓe paami, tabarakallah, machallah. Ɗo ɗo yaarete, so mi wiima, Galle Pulaar, wiya ko galle o ko galle Fulɓe. Ko galle Fulɓe, ko Fulɓe tan mbaawi yiytaade heen koye mumen caggal nde galle o gasi, walla alaa, ko innde tan woni ɗoon, kono kala aadee gonɗo e dow leydi ndi, so galle o gasoyi, aɗa waawi yiytaade heen hoore ma, aɗa waawi maanaa huutoraade ɗum. Exactement ko innde nde no waadi e leƴƴi goɗɗi ɗi ni.